Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewoɓe ayao pin tv jam ñalle mon walla jam hiire mon walla jam waale mon fodde no jogude aduna ɗi mbayi en jetti gueno jurmudero jurmotoɗo jafotoɗo en jetti kadi dignaɓe serenɓe kono kadi en jetti technicien ji ɗi hono Ibrahima Thomban en jetti nde Fatouma Sali en jetti Hafsatu Abou Diop en jetti koɗo men hande o tawtorade yewtere nde o hono Hawa Diagne en calmini en juurima hedi yeeɓiyankoɓe men wonɓe funnague hirnague sahaali ɓaleeri yeeɓiyankoɓe men wonɓe afrique amérique asie e wuroɓe océanie en gaari hande kadi humdude aadi e aljuma kala yewtere moon yewtere men Njannguen Pulaar eɗen gandi noon mbaddi tan yewtere nde koye musidɗo men Elimane Gayru ko kanko ɗo wonta en yewtere nde Elimane Diamñel Diamñelle ma Baba Hammat en calmini ɓiɓɓe fulɓe eɓe mbawi wonde dunde Baba Adam kala en jetti bandiraɓe heɗotoɓe men ɗo e nder leydi ha e caggal leydi en jetti kadi bandiraɓe men ganduɗa hoorema nangguɓe kaɓirɗe no mbiɗani en garti e yewtere men Njannguen Pulaar Njannguen Pulaar ko kala aljuma walla mbiyen lewru foof ne waɗa hen laabi ɗiɗi ɗumne kadi en garti e ñalawma hande o ñalawma hande o noon no alay saago kadi hande kadi garten e deftere yeere Doro Diallo wiyetede Ndikkiri Joom Moolo en garino to yewtere men nde to garɗen e ko fayite batte ceerno gundoji hande kadi nataten koko wiyete pettoji ɗum saabi ma en namno hen ceerno Hammat o kadi wooda kadi ko firani en eko Hammadi haali ko adi ko foof o tara ɗum ha para so en paari naten e namde ɗe ceerno Hammat woni hello nogas e nayyi ha e nogas e joyyi ha e nogas e jeegom hande ko ɗon nateten woni pettoji eyi Elimane no mbiɗa ni kanko yerdoro Diallo yallah yurmimo yaafomo harnamo aljanna kanko e maɓe julɓe kala eɗen gandi o waɗani leñol ngol golle tiɗɗe no fewi no fewi no fewi mbiɗen ko e windande men hande ko pettoji waɗi saaha goto Hammadi e aynoɓe baali jeehi pettoji nde tawno eɓe keewi ɓe mbaɗi wiido mawgo ɓe mbaɗata ko jontanɗe hande o hirsa jawdi kamɓe fof ɓe ndenda ɓe ñaama so ndin gasi goɗɗo hirsa Hammadi wiɓe ko min sakkitto hirsude tawa borti am ɗi gutti seeɗa saabu baali am ɗi fof ko hakkunde nayeji e ɓesɗi e jawɗi mawɗi e borti kecci ñalɗi ina njiilo aynoɓe ina kirsa jawɗi eɓe ñaama Hammadi ina waɗa kiirɗeeli haa worlande kirsugol arti e mum ndeen o dawi gaynaaka emo aandi omo andi so jofni ko kirsanowo aynoɓe ko kirti o ñalli miijade ko hirsata mbaalu nguwo ndaari fof o saɓɓito o wiya mi wawa wardi ngu nden ɓooyi ari e miijo makko yo wañanɓe hayso ko waandu o nawana ɓe ndeno felliti o ñalli raddude baaɗi ha o fewniti e ndinkayal mawgal nayewal mucci jaɓɓe tan ha reedu mum heewi ina heɓi foobre lekki ina gaño walla ina gonga mbiɗen nden ɓooyi ari e miijo makko yo wañanɓe hay soko waandu o nawana ɓe ndeno felliti o ñalli raddude baaɗi ha o fewniti e ndinkayal nayewal ina mucci jaɓɓe tan ha reedu mum heewi ina heɓi foobre lekki ina gonga o ñengti
hawo yotti o tappi ngal bande ngal fukki o hirsi o hutti o taji hore e takede o boori chawgungu o ubbi o rondi tewngu o nawi ha aynoobe be njofni heddi e be mbiya yo hammadi heño hirsa njawdi mum e be kirto be lelo hammadi ummi moytani der bali mum woni ton fodde ko neddo ina hirsa hutta o ari embo wundi tew embo funtabe o wiibe nda he tewngu njude hande mi yimana on do jimol belngol hammadi yetti molo mum ferli ina yima ina hoda aynobe ina njuda tew ina jakka ina chabbito ina biya hayi ko ngutew lammi nyawwale ngutew a jaggi lammi hammadi acci habi puddi harde tewngu o wayli lebol molo e jimol e mo wiya jakke balil mbolo gawde jakke cioyel der fonde jakke kibbel bona mbelu jakke balil safa tew goto ayno be wi hammadi asemti ngu kay safani an kam ko bali ma di nduri hande nyawale ngu tew alammi bernde am fof jepti hammadi wi mo nyaw ngulammata koko mu cara jabbi be mbi ko mbida ko hammadi jeli wi yakketan ngu woni nyallow do jammi mucci jabbi haade dum heewi hebi fobre lekki ina ngonga ina ngaño tendi mum don tan aynobe nyori ngoppi tew be mbi e bone hammadi ala jakkine yimbe wandu heddi goto fuf ina lojo bangi mbele ina tuta e be nduka tan yo gosde ndondo o hammadi kangado ala jakkine yimbe tew wandu yo cheke nawe yoga e mabbe ina cheki ha ina nduudo nomo wodbe be ina kawa ha ina jala ina wayno ko do windande men haadi to bange taro pettoji jafo dun en taro ngos tawire gaaki ko nona a jarama baba mat ko adi ko fof kadi min kirima tarongo mashallah wadi fayid ma en jubbu hen namne e kadi garne henete ko adi ko fof namnal men gadnal holko woni pettoji eliman pettoji ko eggugol aynobe e saha cilsiltidi ndungu be njaha ladde kambe ko kambe tan taw kambe aynobe tan be njaata hay debbo goto dum woni pettoji saha de cilsiltidi ndungu ko nden aynobe kewi woppude cehedo gonnodo woni guredo gonnodo paya ladde nyamina tan jawde dum men taw ko aynobe bolbe taw njaada ne rewbe dum woni pettoji e ko dum woni pettoji ko aynaabe tan jahata ladde kanyum en tan taw njaadani e rewbe e namnal mel didabal hammadi aynaabe holko be ngone wadde woni me holko be mbadata nde wonno aynoobe ina keewi be mbadi ko wido mango sinno ko fulbe awobe wiyete be mbadi ko tuddunde wala mbara be mbadi ko wido wido ngono sonno ko to awobe be biya dum ko no wiyete ko be biya mbadi ko mbara wala tuddunde dum subal be na gandi ko tuddunde na gandi ko ni mbara eh kambe non mbadi ko wido de wonno ko fulbe aynobe wala fulbe awobe e ko non a jarab namsel men tari hammadi holko wi kanko wattinto holko wi aynabe kanko wattinto waddi adandi aynobe mbadata ko jontande warde wala hirsude nde hammadi non de wonno ko jiddo jamfadebe
wi ko kanyum wattinto hirsude non ko jiddu jam faade o wi kanko wattinto hirsude be mbada nde wona mbata ko no gorle ni hande ko an hirsata jango ko min bawo jango ko hawa jaj bawo tel ko hafsatu refte hen ko ndey faat après ibrahim rewo hen kanko hamadu kanko wattinto hirsude non ko jiddu jam faade hanti o jamfo joli jamfo namnal men nay holko ayna be gonno e wadde ha hammadi ina wada kirdeli eden di kalande ayno be jofi be badata ko be nyamata ko tew de be so be ngare nyam tew non hammadi de wonno ko pewjandobe kadi ko nalanki adda molo mum yewtirabe jimdi beldi ina ya taw yaadin koy mol be ngoy jakut tew de wonno fu ko pewjuddum o yida nyamde tew nguju ko adduno debi ngu o wes kambe be nyamtan kanko wona yimande be wona hodande be namdal men joy hol hammadi miji wadde hammadi andi warlande kirsugol arti e mum ete o yida itude haydara e jawdi makko don tan o miji wañande be o hirsanabe waandu andi ko haajun ko jamfa de ande yorlande makko ari tan o mandi ko podde hirsude joni non jawdi ndi o yida itude hay batte so jeewi mbalu ya ngum mbalu kam no way mawludi mi tata hay batte ndi jawdi dum o wi wadde bay ko non yo wad fadi wañanabe hay soko waandu mi totta bi joni wañani mi waandu hammadi dum miji ni wadde jeni holko hammadi wonno e nyantenaati ha amari wone moyraal holdum adandi hammadi nde won adandi waandu tok suru kam walla waandu sagata weban hebde hammadi wono nyantanaade ko dinkayal nayewal musungal jabbi haaridum heewi wone fobre lekki ina ko ndu ko ko dinkaaru mawnundu nayewru ndu ko ndu o nyantani o tawi dum ina mucci jabbi haaridum heewi ina woni les fobre lekki ina ngonga ina ngaño e jeneen hammadi o nyantino ko waandu ndi hammadu na ndi hammadi naare der galle balim ko hammadu annoro adandi no wete so tawi kala jontaado hirsude kayum tan naata der balim hirsa fami de hutta aduna be tiew hammadi deja ko kirsudo waandu mum ina itti hore de di takede ina fewni ha fewi ina ubbi hay tawgumude ubbi dum joni non o woni ton joje makko o woni ton fodde ko mo hirsa fodde ko mo hutta ha para so woni on sa hatti dimini o nde fudda dana bi tew be mbi tan ko naati der balma ko hirsi o hutti o adani bi tew bayre ko fodi ton o woni ko fodi woni ton ko dum tagim boyi ton kono ko kanko ko parno do gila dum yettaki e jo hammadi naati galle bari addi tew nde hammadi addindi be de abe nyaamani holko hammadi wonno e wadde e de aynobe ngoni e judde tew ina jakka ina chabbito hammadi woni yimde ina hodo molo mum bene ina judde tew ina jakka ina belti kon non chabbito de hammadi kanyum woni ko yimde ina fiya molo mum nda ayna be nyamar tewnde abi nyama tewngude kambe holko be tine tewngu kambe de nde be tine tewnde ko tay kanga deedi kewi kono be tine tewngu be bi tewngu ko ina lammi tewngu ina jaggi tewngu kadi safani safani ey dum fu nane tewwe ko ngu lammu ko ngu tinu ko ngu jaggu kadi ngu safani dum fu be tine dum do e tewwe nde be nyamar nge be abi ngone nyamde holko hammadi yimanno ey hammadi tewngu ha pari hammadi yimanno ko jaraale waandu andi jara sadima neddo yimata ko jallu ko wanno joni non won ko sifade won ko yimde waandu o wi wonde ko jakke balel mbolo gawde ene gandi dum ko waandu haldese jakke cuoyel der fonde dum huwi nanda ko waandu haldese jakke kibbel bona mbelu dum foko waandu haldese jakke balel safatiw dum do kam ko jonjo dum ko sabu waandu kam tew musafaj
ko moggudo hongo moggi hen ko moggudo e ya Allah wadi be ngoni e nyamdi Hammadini yima e dabe holgo be namni Hammadi be bi Hammadi holgo balima indural holgo Hammadi jafti Hammadi bibi dabe namdi Hammadi ko balimu nyami Hammadi bibi wonde nyamdon koko muccata jabbe on ngandi kam balu muccata jabbe no fi waddi nan do kam o felti halande be tan wonde be jakki ko tiew wani wana tiew mbaa be nyam don ko muccata jabbe e kam ko Hammadi o halni be handi kam be ngandi ko Hammadi o tengu ko woni e namnal men sapoy didi ya ne Hammadi wiibe ko tew wanu nyamotonde holko be mbi Hammadi arandi de be kibi hagiiga tan wonde be nyaami ko tew wandu kambe fuf be ngop ko be nyamanno ko ngop nyam tewngu woni mabbe ngoni koy duudaa mbiine pi Hammadi woni mabbe ngoni koy lojaade ina tuuda ko nyamno ko tay hankati hebi del fulkuru won ko heba del fulkuru yaltata dum ko edo wayno go dum do wonno namne men e der gede ko fayte batte deftere dikkiri jommol dum do holko dum hala tagal de tarden namne mbada ni holko dum woni haldi mari Hammadi ko ganda horema ko bandiyagal burti ha wondon wala Hammadi ko jinna yinna ha burti dum tagen hirtena be wandu e do ko man kandi moy kala yiyande mu pour min Hammadi ko holla hada Hammadi ni orna ko heewi wadani ko gijuben badi ko felliti ko wasde wadde gijuben badi ko sa felliti no yobde nyamande yob nyamande no nyamliran dani kanko yobani nyamande no nyamliran dani o yobbi ko nyamade o yobri ko sifa makko tan sabu ko nalankagal makko holli duñimu e yiddemu duñimu haa o yehi o wi o waño ya on wala on waran hono yimbe makko waandu so nana yidde kam ala jogi ko ka gasnata sa nyamlama hunde buri mojjo joba ko non ko nyam on ko nyamlada ko kanko gijji ko en hono makko en nyamlimo jawdi wala bali kanko o yo yobdu min dum o yobdu min ko waandu no pour min ko yidnete ha burti tagi dum so yinano ka burti o nangade gotol e ndamiri makko o warana hono makko en be buri yade ko on wanya bay o mo nyammi dum ko je wala arandi Baba Hammad dum do ko jalnika sada janga dum bira ko jalnika kono kadi wonko neddo jangar hen ko adi ko fof ene jangin neddo kalko ngadindirda e fasiraabe ma mbada dum kalko fasira ngadindirda e mabbe baade gombe be badi ande mbada bare surtout mani ko gidji en may wadi fo arandi o nawori dum to batte jalnika kono kadi ko batte kadi ko fayre batte gele ay jangde aduna kala ko neddo aadu ndire neddo yo won fere wada dum ande be biya air senegal na neddo wima arar ko waktu nangam was arde on waktu aro waktu god aadu ndirde neddo de kadi ko ganda kala ko ngadina neddo mbada dum yeru Muhammadi gotem fof ko aadu ndirno e Hammadi ko wala kabe ngadina ko be mbadi dum bali mabbe sene pay bali mabbe sene pooji bali mabbe ngoni sene mbadi dubmudi fof kambe be mbadi ka pondo wadde kono Hammadi ko go sa nan biira ko bandi yagal kono kan biira kan ko joom kan biidani wonde kadi ko joom kadi ko waze rende kongol gijiraabe mum wala waze rende kongol fasiraabe mum eh wadde non kanko yerdor jando winder defternde won ko hala sa wala sa ko rokka yero e Hammadi o rokka yero e waandu kono kam mi fof ne gandi kam mi woyi tan ƴewde tan wandude ñama sakande ma non ñamde tiwmu wandude ne horum tan huccirde mum tan tani ni way hamnani sakande ma non ƴetta tiwmu gona e sa ƴiw ko tampi e wandugo so nangi dammulo hirsidu o tampirta nonete wadde non biɗaji ko yinnede waɗi ɗum non wadde eɗen mbiya yerdor jal yalla yurmu ɗum yafo ɗum amin aɗa andi Elman fulɓe mbi ko aadi gollal kamɓe nde ɓe eggata nde ɓe ngaalodirino soɓe jeehi yo mbat jontanɗe bargol mone kala alɗo dammuwol hirsa so ñamama ha gasi goɗɗo kadi adda ɓayno ko aadi gollal so tawi yontande walla warlande Hammadi yonti fonno ko yobde ñamade kono no mbiɗa ni
kala windande won ko halata kadi won ko tindinto neddo fodi wonde ko aadi yanki waasa tajji aadi parce que mi ko aadi bi aadi kala salade bu firtude aadi kala bi firtude aadi ina wawi ñamde jiba waddo ñaminibe jiba sabu wayro ñaminibe bari ñami teewan ko ñaminibe ko buri jiba ñaminibe buri jiba en gandani ndew fi wan de ko wandu mayani haddi bokk hirsudum bokk hirsani ina wato bokk hirsani go ñaminibe jiba dido jam ñaminibe kare ko mojjani o ñaminibe teew lamungu jaggungu mendani jin wi do en tout cas kanko hamadi kam firti tan ko neddo fof mo sa wonde fasirama sa adure mo tinu humnu adi kala humuta adi ina wawi ñamde teewu ina wawi ñamde jiba ina wawi ñamde teew ned mi sabu mi ko saladari bur firtude adi woni kadi mbi firto adi gayna ko dawaji hammadi kam wadi ko wadanno dum non wadde baba hammat ko adi ko fof yawtere nde sa liri ko lirda do wal sa jangi ko ta ko tarda do ko sa tari dum sa haljum tan woni an gor wadana won ma wonan ma jalede ko non biida ni ko huunde wande faayide kadi ko winnande wande faayide de goto fof jangar henete min kam mi heewani yide ko wi rekam waandu kam nim en nyaamu dum sona jiya hoyna tubukobe wala goddo god kono kam hammadi kam o wadi jikku jaajaab ina wayi non kadi ko mbira ko mbiya bandiyagal wala mbiya yinnede walla mbiya kadi kanko wona neddo kumno aadi wadde non no mbiida ni kala ko gaddirda e banden wada fere mbada dum wadde non baba hamad e yawtere men ari ha hebido kadi en beltinima no feewi bandiraabe toujours wadobe commentaire e yawtere nde no mbiida ni kala kadi ko fur hen onciere be kalane en nde onciere sabu en dewindi golle ni feewi kala kadi ko duminte ko ha joomen yo kal sabu won mawdo goto o wi sa wadi yawtere ha ngaynuda mbiida yawtere nde weli o wi wad fere nanga nyen hen burda wadde yawtere bondi o wi pour ha baba hebanade yawtere wonde aronde ha few dum non wadde no biiten ni dujo fof eden nyaaji bandiraabe ko non kadi en gari ha hebido waktu men gasi kongol ma mbaynigu e kongol mbaynigu ko yettude technicien ji di kadi wiide be tan en kokkibe aadi saha goddo be ganda ko batten do ko kambe badante ko kambe badante dum non no biida ni kala nyingoje kala peloje kala tindinoje eden chabibe dum non yewtere ko yewtere mabbe dum non Allah jaara mon jaarama en jitti kadi jom gallo en jitti sabuji di kala nono gardido gallo hono Abu Samba Job en jitti kadi hono caster Dawr Moussa Dia e ballal Allah e ballal makko e ballal technicien di Allah jaara mon jaama sa goddo